Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela, hetto Bela. Jamma Bela wona lacciri saño sahngela. En ngarti hannde ɓamtude ɗo daarol ngol ngonnoɗen e dow mum, daarol Hammadi Sule Ka, e nder deftere ñaawoore nde Bacca Ba. Tawi eɗen ɓamtiri ɗo e ngal ɗo damal 15ɓiwal, kono maalde siinaama. Hammadi ne jooɗino e les lekki ɓuuɓri barkeewi mawki, ina wutta coorumbal mum. Omo reena baali makko e ɗi sehil makko Mammadu. On sellaani hannde. Ñande fof ko kamɓe ordanno. Kala e maɓɓe jogiiɗo haaju walla sellaani ko goɗɗo tan orata. Ɗe balɗe fof ko on tan oratno. Hammadi wonno koye toppitaade ko feewti e ñalawma arɗo. Hammadi ne jooɗi haa jooni e les barkeewi mum ɓuuɓki, ina ndaara baali mum. Baali ɗi ina ndura no haanirta ni. Yimɓe ngonnoo koye kurne. Hannde aynaaɓe fof ngoori, ɓaariima worgo. Hammadi kañum oori, ɓaariima worgo. Kono ɓooyataa soñe ko laaɗe ñaaye. Aynaaɓe fof mbatta ordude ɗo gootel. Jooni kam ko ma ndammiri peƴƴane nde kaara. Ko ɗum waɗi Hammadi feƴƴani ndammiri mum cate leɗɗe, sammininiiɗi piindi, ɗacciiɗi e ɗi nduro. Kanko omo jooɗi, omo wutta coorumbal makko. Hammadi wutti coorumbal mum haa ɓooyi, o joƴƴini ngal. O woni miijaade haala ka yumma makko haalantanoo mo ɗee ɗoo balɗe fof, ko feewti jawdi makko, leydi waalo, ƴamal makko, bappaaño makko arɗo, kaawiraaɓe makko hono Ceerno Aliou e Alassane Racine Kane. Haa teeŋti noon e Alassane Racine. O yii wonde on jooni ina heewi koyɗe galle maɓɓe o e balɗe cakkitiiɗe ɗe. Jooni kay ñallata haa hiira tawa yumma makko wiyaani mo kaw ma Alassane ina salmin ma. Ndeen ne dey, on yehiino haa welsindiiɓe ko ɓenni ko. Holko addi ngol ɗo baylugol? So goonga o anndaani. Yantude heen kaw makko Alassane ina heewi jooni haala no feewi. Jooni o montan rewi e makko wonde yo aynu baali makko. Yo aynan hoore makko baali makko, e ley so jawdi ndi moƴƴi, ko kanko ndi moƴƴani. Ɓeydude heen, hanki, yumma makko alaa fof ko heddi. Mataw ni o yiɗi wiide hankadi ko hoto yaadade hay gooto so omo aynoya. Mbele ɗum ina waawi wonde? Yumma makko inen tan rewi e makko, ina wiya yo wattu hakkille makko e kaawiraaɓe makko. Elle kanko o alaa so wonaa kaawiraaɓe. Mbele ndeen, won ko kewi hakkunde baam makko Paate e yumma makko, taw oɗo ina suuɗi mo, mataw alaa fof dey no wayata. Kono ko haawi mo heen kay, ko yiyaani fof e baam makko Paate, kala mbaadi baylugol foti koto bannge makko walla koto bannge yumma makko. Omo sikki tan on ina horsini mo haa jooni. On ina nanngiri mo no ɓiyum. Omo sikki tan on seerndaani mo e ɓiyum afo gooto gorko mo jogii. On nawa ko hirnaange ngam janngoyde jaŋde tuubakooɓe to janngirde ɓiɓɓe laamɓe. Kanko ne kay, baam makko Paate yiɗiino nawde mo toon, kono ko kaawiraaɓe makko cali haa teeŋti noon e kaw makko Alassane. Hammadi ne siftoro subaka gooto, omo haciti lacciri e kosam haa reedu teeŋi, omo heblanoo no ooriri. Omo ƴefta taggam makko, omo fiila e hoore. Ɗoon tan o yii arɗo ina ara. O dari, o salmondiri e makko. On ɓenni naati suudu yumma makko. O tawi toon on ɓe ngoni e haalde. No yiiri arɗo ni, Hammadi anndi ko haaju mawɗo foti addude mo ɗo e oɗo subaka law. Hammadi neeɓni seeɗa. O dari sara damal suudu yumma makko. Nde ɓooynoo, o nani arɗo ni wiya, "Jeynaba, min de ngarnoomi ko haalande ma wonde ko mi jiɗɗo nawde Hammadi tawo e Gelaajo." "E jam, aan ne arɗo, yaawaani. Hammadi ko suhara on." Arɗo heɓɓiri wi, "Gelaajo nde yahata nde de heɓaani ɗo Hammadi heɓi ɗo." Kono noon, Jeynaba alaa, kono noon Hammadi koko yahata. Omo yaara hannde e jeetati makko. Te won mo commandant cercle neli, on nana lestaali faɗi mi. Ko arnoode tan haalande ma. On ko jahoowo jooni. Ko dewoyoowo bannge goɗɗo e nawde suhaaɓe lawakooɓe woɓɓe. E Ardo, a heñii mo no feewi. Accu kam hami haalana kawiraam makko. Ayi, ko ɗum dey hannoomi haalande mo gila ko ɓooyi. Aɗa anndi no kawiraam makko mbayi. Kala ko ƴeftumi, kala ko pewjumi, ɓe ngertoo ko firtude ɗum. Denndinoowo ñebbe haali goonga. O wiino mi woto mi haalan hay gooto, so yaaji o yahata. Kono noon alaa no waɗete, alay sago mi haalana ɓe, so wonaa ɗum ɓe pelat kam. Arɗo wi mi waawa fadde ɗum. Jeynaba heɓi, eyi, muñanam tan. Yummum Hammadi yalti. O tawi ɓiyiiko ina darii, ina heɗotonoo ko ɓe kaalatnoo. O yamiri on yo dog noddana mo kaaw mumen. Arɗo yalti suudu joom suudu mum. O tawoyi koɗo makko, o jooɗiima e sara on. Hammadi yalti galle ina doga. O yii Arɗo e koɗo mum ina ƴeewa mo, Arɗo ina joofa mo feɗeendu. Hono hojom kaaw makko Alasan ari wondude e heñaare. Nden o yettiima, o naati suudu. Hammadi heɓi damal suudu dari, elle deenooɓe. Alasan futtini gite, namdi ko jam. Jeynaba heɓɓiti wi ko ɓolo ɓoccollo, holto Ceerno Ali woni? Bisimilla, jooɗo. Alasan Racine wi Ceerno dawi gese gila fajiri. Ko woni, ko jam? Haalnam ko woni? Eyi, jooɗo noon kam. Ko Arɗo tan wino ina yiɗi Hammadi tawoy Gelaajo janngoya. Alasan Racine ina darinoo jooɗi. O jooɗi e daago, ina wertanoo hakkunde suudu, o haalaani taw hay dara. Nde ɓooynoo seeɗa, o wi, "Jooni noon, ko mbiɗaa mo? Mbiɗa anndi ka jaɓɗo haa ngaynuɗaa, njiɗɗaa tan ko habrude mi. Njiɗɗaa tan ko haalande min ɗum. Ɗum ko jikku ma, a wowti ɗum. Jooni kay ko aan tan joom galle ma tan. Alaa tan ko min ngoni ɗo ma hay batte." Alasan inan tan weyna juuɗe, ina duha, ina fela banum debbo ko gasata. On kañum ina deƴƴi, haalaani taw hay huunde. O wayi tan kono jaɓɗo pelooje ɗe baniiko gorko felata mo ɗe. Nde yahnoo haa ɓooyi, o wi, "Min kay, mi suwaa taw jaɓde. Kono mbimi tan Hammadi ko cukalel taw, yo muñane haa ɓooya." Ɗum kay firti ka jaɓi Jeynaba. Wonde Hammadi ko cukalel e mawɗo fof foti. So Hammadi janngaani Alqur'aana ngam danndude yummum e bone jahannama, wonaa omo janngoya jaŋde heefereɓe ngam ɓeydande mo leepte. Jeynaba, Allo dey ina waawi yaafaade huunde fof so wonaa ɗee ɗoo bone. Arɗo kañum woƴi ɗum ko laamuyal aduna e jowkal mum. Ɗaccit mo heen. Aɗa anndi ko mbiyanmaami, Hammadi yahaani hannde, o yahaani janngo. Mbimi o ɓosaani ɗo. Gasnude mo haalde ɗum ɗo fof e filñitaade mo woni gootum. Alasan yalti suudu. O fadaani ni haa Jeynaba jaabo, o fayi to Arɗo. Nden o yettiimo to on, o wi ɗum wondude segere mawnde. "Arɗo, mbiɗa anndin ma wonde Hammadi ɓosaani ɗo hannde, o ɓosaani ɗo janngo. Emin nganndi ko pewjata. A waawa waɗde ko min ngannda. So tawi ko jawdi makko ni njiɗɗa fandinde, a juumi. So tawi njiɗɗa ko halkoyde mo, anndu won wonɓe ɗo ina ndeena mo jamma e ñalawma kala. Fewju feere wonde, nde ɗo kam boni." Arɗo jaabi wondude e deeƴre, kañum e teeyre. O ummaaki ɗo jooɗino, o wi, "Aan ka kaangaaɗo. Aan ko jawdi itti hakkille ma." O ɓeydi heen, "Kono wonaa miin. Ko aan woni mo jawdi difti hakkille mum, kono wonaa miin." Alasan haaci, "Mbimi tan ko yahaani." Arɗo wi, "Huccu ladde, aan a sellaani." Ko ɗoon ɓe ceerti. Arɗo Paate ari e Jeynaba, o tawi ɗum ina jooɗii e dow leeso mum. Omo ƴuri hoore e leggaanɗo. Arɗo noddi joom suudu mum, e Jeynaba. Jooni noon, holko mbiɗa? Wondude sunaare mawnde, Jeynaba jaabi. Eey, muñanam tan haa Ceerno Aliou ñalta. Arɗo wi, mi wiinoma tan, so a haalaniiɓe Hammadi yahata, haa teeŋti noon e oɗo kaangaaɗo kaaɗi jawdi. Ɗo Hammadi jooɗinoo ina miijoo, ina siftora ko yowti tan, haw soyni kaaw makko Alsan. On ina ara, ina jogii ɓoggol e junngo makko ñaamo, sawru e junngo makko nano. Ɗoon tan ɓernde Hammadi taƴi. O naamndi hoore makko, holko fotata addude kaawam jooni e nde ladde sukkunde? E o takkusaan les, mo ngannduɗaa aynaaɓe fof ina keblo, ina njoftoya. Nden kaaw makko dariima ɗo jooɗinoo, salminaani mo, te wiyaani mo hay batte. Hammadi ummii darii, fohi e makko, wii mo, "Aɗa selli kaaw, ko jam?" Kaaw makko jaabaaki. O woni e yeccitaade baŋ yo baŋ, elle kulɗo. O fiilti kaala ko kaw fiilinoo e daande, o haɓɓi ko e dadorde makko. Hammadi fuɗɗi najde. O ronki faamde fof ko kaaw makko woni e dow mum. O ronki anndude ko on fewjata. Ɗoon tan Uldu Buuna suppiti e caggal lekki, ina moyto, ina arda jam jam. Omo iwri Hammadi caggal. On ina hucciti e kaaw mum. Omo dari. Omo anndi e hoore makko. O tinaani tan haa Uldu Buuna sorii mo, roondii mo, fukki mo e leydi. Kaaw makko ari wallude. Uldu Buuna jooɗii e hunuko makko. O ƴefti kaalayel koyngel tiiɗngel, o haɓɓi e hunuko Hammadi ngam haɗde mo wullude e luuɓde. Hammadi fuɗɗi fettude juuɗe e koyɗe. O yiɗi wullude, o ronki. Kaaw makko jooɗii e koyɗe makko, Uldu Buuna e becce makko. Ɓe mballondiri, ɓe kaɓɓi Hammadi haa ɓiici. Ɓe mbaɗi mo muumel siraaɗi. Alaa fof ko Hammadi waawi dillude, wonaa juuɗe, wonaa koyɗe. Alasan Racine yamiri sehil mum heñaare, "Heño, heño, yaawno, addoy ngelooba ma ba." Wonaani hojomaaji 5, Capaato addi ngelooba ba duusi. Alasan wallondiri e sehil mum. Ɓe ƴefti baaɗiiɓe, ɓe pali mo to caggal hirke o, ɓe kaɓɓi mo heen haa tiiɗi. Capaato naatani waɗɗaade, o wi, "Bismillaahi." O waɗɗiima, ngelooba dustiima. Capaato hartiima ba, ba fokkiti, ba tiindiima rewo. Alasan Racine Kan ruttiima faati wuro. O ɗacci baali baaɗiiko ɗo ɗi nduranno. Omo faati wuro, omo miijo. Ñalawma hannde o ko talaata, ko naasaande, omo huli. Maa taw ko adii nde o yettotoo wuro, ma won ko heɓi mo, ko heɓnoo taaniiko. Omo moyla, omo heño. Ɗo woni kala omo weddoo gite. Kala ko dilli, o sikka woni koye noddude mo. Kenal ina wifa, cate leɗɗe ina njaayoo. Colli ina cirka, mbuuɗu naange ina fuɗɗoo soynude hirnaange. Alasan Racine Kan ina taaɓoo elle ñekkoowo. Omo faati wuro ngo ngannduɗaa elle koko ɓeydotoo woɗɗirde mo. Naange ina muta, omo mudda e magge e saare fari. Noddinaali kewti noppi makko. O fayi jama, o juuloyi futuro. Alasan Racine Kan juuli haa silmini, kono o anndaa no foti darɗe o juuli. Ko daɗanooɗo darnde, kono o silmidini e almaami. Natal baaɗiiko ronki iwde e hakkille makko. Jama ka wayi kono koko yirlotoo ni. Leydi o darii ndi, elle koko yerɓata. Wonki makko ki haaɓi, o wayno nimsude ni. Kono elle ko kulol tan o wondi, kulol ɓoccitaade Hammadi, kulol talaata, kulol tuubakooɓe, kono kadi gacce baniiko debbo. Nde ɓooynoo, Alasan Racine Kan filtini ɗiɗo miijooji, o weddii ɗi ladde, o muññitini hoore makko. O wiyi ɓernde makko, "Ko nii tan potmi waɗde. So wonaa ɗum, arɗo fewnitto e Jeynaba e ɓiyum. So mi reenaani Jeynaba, hol deenoowo mo? Jooni noon, so natti yiide ɓiyiiko, huunde fof ma waɗe juuɗam." Hammadi woyi haa natti waawde woyde. Gite fof ɓuuti ngam bojji e kaɓɓugol. Koyɗe makko ɗe fof muusi no ɗe kaɓɓirnoo ni. Juuɗe toosi, alaa fof ɗo ɓuuɓi e ɓanndu makko. Hammadi yettiima e nokku mo anndaa. O anndaa to rewi, o anndaa no foti balɗe walla waktuuji o waɗi e laawol. Omo anndi tan kam, henndu e ko taariimo ko ina seetti no feewi e henndu saare Fari. Henndu ina wifa, njaareendi ina ullo e makko. Omo heyɗi, omo ɗomɗi, omo tampi. O jooɗiima ko juuti, o ñaamaani. Alaa ko ɓennannoo e hunuko makko so wonaa dihal. Jooni o fuɗɗiima nande oljo oljo. Omo sikki so wonaani wuro ne, ko yimɓe kam ndenti ɗoon. Nde ɓooynoo, o yenanaa wonde ko e wuro o woni, ngam o watti nande daaɗe rewɓe e sukaaɓe. Kono dey haa jooni ɓe kaɓɓiraani gite makko. Ɓe tonngiti koyɗe makko, kono juuɗe ina kaɓɓaa haa jooni. Omo nana ko ɓe kaalata ko, kono o faamaani heen hay huunde. Maa taw ɓe kaalata ko Arab. Alaa. Maa taw ko Hassaniya. Kaaw makko Buuna meeɗiino wiyde wonde safalɓe kaalata ko ɗemngal ina wiyee Hassaniya. Mbele kanngal e ɗemngal Arab ko gootum, o anndaani. Omo anndi tan kam, ngal ɗo ko moddungal no feewi. Ɓe kam ko haɗi ɗumen haɓɓirde gite makko ɗe? Mbele kaaw makko Alsan inen ɗo haa jooni ina futtini gite? Walla nde ɓe njetti nde tan kanko o yehi o ɗaccidi mo e woɗɓe? Walla boom kanko o somaani arde haa ɗo? Holko ɓe pewjanta mo kadi? Maa taw kaaw makko Buuna yiɗaa gite maɓɓe ɗe laaɓde nayi. Maa taw omo hersa huccitde makko. Maa taw ko nimsuɗo. Hammadi ina jooɗinoo e les lekkel tokosel hedde takkusaan les, ina miijoo ko gasata, ina wadda heen bojji, gite ina njuppa gonɗi. Yeeso fof leppi cebec. Jooni o nani yimɓe ina ngara e makko, ina kaala daaɗe les. Ndeen ɓe njettiima, heen gooto haɓɓiri gite makko. Hammadi muɓɓi gite haa ɓooyi, o muɓɓiti. Omo turnoo hoore, o turti. O foti beƴe Uldu Buuna. On ina wondi e debbo gooto. On ko joom suudu makko. On ɗon noon ina jogii lehel tokosel, omo waɗi heen ñiiri. Omo ɓoorni jampe ɓaleeje kurum, omo waɗi jawe daneeje tal e juuɗe koyɗe. Debbo o joƴƴini lahel ngel sara Hammadi. O ƴeewi joom galle makko mo ngannduɗaa ina darii ɗo gootel ko aldaa e dille walla haala. Omo wayno sanam. Uldu Buuna uddiri hunuko mum, noddi Hammadi. Hammedu, salmin gorgol ma Kulsum. Kulsum salmini Hammadi. Hammedu, labas? Hammadi ɓamti gite mum. O ndaari Uldu Buuna. Caggal ɗum, o ndaari ko juuti joom suudu mum. O jaabaaki, o salmitaaki. O hippi gite makko e leydi, ellee won ko yiyata mayri. Gite kadi mbaɗi ɓalal ɓalal gonɗi. Ummu Kulsum haali, joofi lehel ngel. Hammedu, min ngaddani an bottaari. Hammadi haa jooni jaabaaki. Haa jooni o ƴeewaani lahel ñiiri ngel. Kanko fof e maayde heege, o dillaani, o daalaani. Uldu Buuna e joom suudu mum ndarii haa ɓooyi, pokkiti, ɓe paari to tillisa maɓɓe. Ɓe ngacci Hammadi ina jooɗii, ina woya ko gasata. Ndeen ɓe ndumtiima, Hammadi rewni ɓe gite. O yii wonde ɓe ngoni ko e wuro mawngo no feewi, kono e ngo seetti e gure ɗe o woownoo yiide ɗe. Ngoo ɗoo wuro ngo alaa kuɓeeje, ngo alaa hay cuuɗi turi. Alaa ko ngo jogii so wonaa tillisaaji. Baŋ yo baŋ ko tillisaaji mawɗi e tokoosi. Nde wonnoo ko takkusaan les, yimɓe heewɓe ina njalta, ina njooɗii e sara tillisaaji. Eɓe mberti leece bali, ko ɓuri heewde e maɓɓe ina mbaɗa ataay. Te waɗooɓe ataay ɓe fof ko ɓaleeɓe no makko ni. Hammadi abbini Uldu Buuna e joom suudu mum gite haa ɓe naati tellisel maɓɓe. O wiyi ɓernde makko ndeke ko ɓe kaalatnoo e safalɓe ko fof ko goonga. Cabaato wonaa sehil, cabaato ko jamfante, cabaato anndaa so wonaa hoore mum, cabaato yiyata so wonaa maslaha mum, cabaato anndaa so wonaa nafoore mum, cabaato ko banndum tan, cabaato ko soore, cabaato ɓuri tuubaak bonde, cabaato wonaa juulɗo, cabaato ko hastaan. Hammadi ina jokki e miijooji mum. Hakkille makko duri e dukooji ɗi baam makko en e kaaw makko en keewno dugde ko feewti hakkunde safalɓe e tuubakooɓe. Baam makko en mbiyatnoo ko safalɓe mbaɗaaka barke. Safalɓe ko jamfotooɓe, ko ɓe wuyɓe, ko ɓe ruggiyankooɓe, ko ɓe honooɓe. Hay gooto fotaani hoolaade cabaato. Kaaw makko en to bannge mumen mbiyata ko safalɓe ɓe ngoni banndiraaɓe maɓɓe, sabu ko famɗi fof ko kamɓe njiidi diine o gooto. Ko kamɓe ndenndi Alquraana e sariya. Tuubakooɓe ko heefereeɓe ɓe Allah huɗi. Nden noon hay gooto fotaani hoolaade tuubaako. Nden o anndaano mo foti gooŋɗinde e mo foti heedande. Gooto e maɓɓe fof ina haalatnoo ko gasata, te kala kaalɗo o sikka ko oon woni e goonga. Jooni noon nde kam laaɓi, o anndi tigi rigi jeyɗo goonga. Jara boom, mataw yimɓe fof ko gootum, alaa tuubaako, alaa cafaaɗo, wonaa ɓaleejo, wonaa boɗeejo, alaa juulɗo, alaa keefeero. Hay gooto tan moƴƴaani. So wonaano ɗum, holko addani kaaw makko waɗde mo ko waɗi mo ko? So wonaano wonde tan kay bonde e yiɗde jawdi aduna, goɗɗum alaa. O naniino ko ɓooyi, ko yawri wonde so heege waɗiino, neɗɗo ina waawi yeeyde ɓiyum ngam dañde ko ñaami, kono kaaw makko kam yeeyraani mo sabu heege. Mataw ko njoftiigu. Kono mbele kaaw makko ina foti yoftondirde e makko? Mataw nden ko caɗeele hakkunde baam makko en e kaaw makko en. Kono ɗum, holko nawdi mo heen? Holko wondi mo heen? Mbele omo foti yoɓde ñamaande nde o ñamlaaki? Mbele mbeewa ina foti yoɓreede bonannde nagge? Ndaw ko hawni. Kanko, ɗum fof ni woƴaani mo jooni. Hay hoore makko natti wojde mo. E o sahaa, hakkille makko faati ko to yummakko. Ɓernde fof ɗuggitiima yanoyi to oon. O anndaa fof no oon jogori woorude caggal makko. Oon mo ngannduɗaa meeɗaano lelaade hay jamma gooto tawa o joftaani. Ko hiiri hiiri ko fof ma yummakko fad mo damal suudu mum, haa o ara o lelo nde oon no fuɗɗo leloyaade. O anndaa fof no yummakko jogori waaldude e jamma gadano mo joftaani o. Omo yenana oon ɗaanotaako haa weeta. Oon jogori tan ko woyde haa maaya. Nde ɓooynoo, Hammadi fuɗɗi artirde hakkille mum. O deƴƴi, o natti woyde. O miiji haala ka bappaaño makko arɗo meeɗno wiide mo. Oon wiino mo, gorko woyataa, gorko hulataa, gorko lohotaa. Te huunde fof ina waawi hettaade gorko e nguurndam mum. No neɗɗo wayi fof, ko e neɗɗo e hoore mum woni. Neɗɗo ko jikku, neɗɗo ko pellital. Ndeen noon, kala ko heɓi neɗɗo, yo darnu fittaandu mum, e ro ittande ɗum hoore mum. Ndeen noon, o gasni miijaade haala bappaaño makko, Hammadi balli lahel ñiiri. O ñaami wondude e softeende. Eyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama, taw ko attana ñande wonde so Allah jaɓi.